Aigle Studio. Kodo salado. Lagawal o fatiti o keddo Allah. Odo huwa be soje de. Odo huwa be soje. Mi wari mi tawi mo hado do yewta be soje. Asewan. Odo duubi mi do huda be mako. No weta odo huda be soje. Ey, mabundugo ma. Tema do mar rankilbe mako. Tuubi min do huda. No weta yo rankilbe mari be mako. Rankilbe min mi wala rankilbe mako. No weta odo huda be soje. On don huwa be mako amma on andamu. Oga don lawol gotel jen foti en heɓtake o mojo ha be téléphone mako o ɗo yewta ɓe soje ɓe téléphone man nane man kam o téléphone mako ɗon yawwa oga téléphone ma ɗa téléphone man oɗo Halo. Na kanku. Ato andi gaji wada biya adamajo da ɓuri sembe be fo mi andi haɓawo mi waɗi ma kujeji jur ko sunatama amma wakkati man do nana ngam mi yiɗi on mi waɗi banni man mi yettima sai mo ɓesdina ma muyal dow ko amuyi be ko mi waɗi ma abbo mi nani ko a wi nane ma dadam ɗo wiyam yo to goɗɗo mari magal gule ma nyamuɗo a hokka mo nano mara to aɗo dari on ma a joɗa to aɗo joɗi bo a wala amma ɗo andi min kam ha jonta ɗo goɗɗo feere ma mi accatako mara ma sakkoltami be hoore nane ma ɓi adamajo kam hani nosa misalu dow daruggal ngam to a dari yeso magal ɗo kala ko a waɗi pat kanjum on ngal lornintama to aɗo mosa on ma kanjum on ngal lornintama to aɗo fongini on bo kanjum on ngal hollatama banni ɓi adamajo bo woni to a sanji jonde be ma ko sanja jonde be ma to nane ma min kam mi andi mi toñayma mi andi bo neɓa neɓugo ko nde a lorta alhamdulillahi hande ka a lorti to komi torata kam Allah waɗu geɗal hakkunde men andi na jotande ma ɗo mi andi tillata amma to yawon mi ha ɓawo on bayi leƴƴani seɗɗani mi ade watira mi hayno bo wala mo balloten to mi lori ni ɓe wara bamade miɗon mari jewta juuɗe miɗo sogino jiko ɗo ɓelɗe wannina mi nani abbo to Allah yare jam yawa Na kanko. Qui est en ligne? Hein? IP Sadou? Merde! to Hala ɗo gonga. to anji a wolwata waya ɗo wolwa way o hudeɓe soje jotta moy oɗo wallahi oɗo ɗo geddo Allah onon ma on ɗon mari aybe ase dalila irin feere ɗo on waɗi yiɓɓen ɗo ɓe ɗon nanga amin ɓe ɗon mbara amin to na laaɗi ana ɗon wuyami o mari rankilɗo men mi marata ɓe mako rankilɗo men mi marata ɓe mako aɗon laara oɗo ɗo laaru onon ma na on waɗi probléme onon ma tan waɗata wa ha ɓe nanga yimɓe laaru ko ɓandu mako ma na nande ɓe Déjà, habde jaw téléphone ɗo teppe babal on iramo ɗum fotti ha bas min timmina hala ɗo laaɓan o iremo be téléphone may pat on waɗa ɗum hala may sala banin min fotti ha bas iremo on baran goɗɗo on baran yimɓe wallahi jotta dalila ɓingel debbo ɗon a yiɗi a vurta shaniyam ɗo na
dalila ɓingel debbo ɗo na wattami ko a wattami ɗo na to ngam majum ha mi yeccama wala mo hey sendirgo am be ma duniya ɗo. Bilkisu ina ɗo wona bannin ɗo e to bilkisu jaɗo wiyaman bilkisu to mo ko bilkisu man ma yawtare an kam jotta ɗo mi nani on ɗo volwa haala ɓangal be mako amma anda gotel ɗon mo yalɗiri tegal ma be mako pat probléme no tawi biyam amma muñu mi hollama hami timmida be ɓingel debbo ɗo ka jotta ɗo a laara ina ɗo wiya Bilkisu ina ɗo waɗa bannin gaji doggu Bilkisu ta waɗu bannin min gaji on dey mi dogga mi yaha toy gaji doggu adila sare gaji nayina ɓingel debbo ɗo ko hatta kan waɗugo yide be ma abbo se a anda gotel wala mo hattami terugo be ma na ɓiɓɓe adama en bana ma wima yo guinnawol terata ko ɓe ɓi adamajo wattako na to be am ka waɗan e ko a waɗi mo Bilkisu gaji ma a wiyata ɗo gaji ɗo o mayata o nanta belɗum ha ragare balɗe mako kayefi hala jimi bolwata ɗum ono ubarka mon ɗum nder mai sai a wawa hunduko ma boɗɗo ma yeeso laamu a woni ai wore barka mai na deftirin woni a anjina debboro ko wari a saare ɗo min kam mi famai sam. Salamu alaikum. nane ma an mi reeni hala ɗume ma ɗo wolwa kam ɗum mareji ko ronata mi dey min de a yeccami mo reedini ma ɗo a tammi wolde de a jillino a acciɗo haala man salina waɗu no a watta pat a nanga mo to a nangi mo bo waɗu ko hani a larata ɗo kabiru ha nder duniyaru ɗo to ni an a ñayri jawdi ko ma laamu malli ko dabare yottay ko hokkama ɓingel sei to Allah hokkima saare ɗum saare goɗɗo on na saare babamen enen ɗo en wala saaro en heɓi en ɗo ɗuwa haɗɗo ɗume on a waddata buuɗaje tramolen ɗo on andi Allah accatamon kam a watta ha duniya ɗo pa hunduko ɗo to wala ko o nasta hunduko salatu barkama naɗo jurgiri banni ɗo wallahi hammaji ga keami ñamai ñamduje a laari keñña mi defi ɗo ha bappa en on mi yehi ɓe hokki am mi wari mi sofni hala tegal on ɗo laara ɗo semuyal iga on ɗo tera ɓeɗo wiya mo ni on semuyal ɗo ko laarini irada kujeji banniɗo on barkama mbiyo mi sefnayon mi nanayi mbiyo mi sefnayon barkama kayya sambo hulo Allah o huɓutani a sawere ɗiɗi a ñamdi timmi mi tawi debbo mako reedu ɓingel mako reedu to bannin kam ko be mojo min sendirani de duniyaro kanjum waɗi hande mi wartiri derɗiko mako man sa maɓɓita gite ma boɗɗum heɓa fama o moyjo. salamu aleykum banni ɓe ekkitini mana an ba moy ha saare ma yamine mi moy ngam ha saare ma ha dina to a silmin to goɗɗo notay kam a natana loru ba a laari a ɓangi a taskitay ɗo banni balle ma to timmi ko ha toye a woni a maayo kayefi a andiyam a andi ko waddiyam mi foɗima noppi waɗi amin ba nani amma nanayi amma jotta kam noppi ma je min foɗi ɗo mi ta'a noppi man mi dillida be majum useni tata waɗe bannin mi famay nde an ka wurtay sam je sobiraɓe am no pat wurti amma je am ka wurtay sam amma a yiɗi
mi jaba correction mi wada fo ngam o salana ko nandi baba ne man kay do kam na wadata do dum haqqe do amin be ma fu en dara e moytina leddi gam ha leddi amin yaha yeso amma bana yidi warugo do kam nana en yara leddi yeso kadi ha en bedda wonnugo leddi man to bakkama amma min kan ko mi yecca tan ba sanja fa kayefi